bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe jokkiɓe pelle jokkere endam Aladji Demba Sy on calminama on jettama kadi on juurama ɗo gonɗon ene gonirɗon foof yo jaam yetto on en joguima hande weltare mawde walla mbiyen ko fartange mawɗo jooɗade ɗo hande e walla jooɗodade musidɓe men ɓe ganduɗa ɓe kamen ko hen jeeya ɓurɓe towde kadi ni e to banggue yiilirde yiiloɓe golle pelle jokkere endam Aladji Demba Sy fedde goho e fedde ɗiɗi en calmini en jetti en juurima kadi ne no mbiruɗen ni Aladji Demba e hoore muɗum teddiniraɗo dente ɗe noon ko caggal nde jewtiɗen e koye men hayso tawi en cimtani ni kono ko hollude tan manam wadde présentation en jooɗodima e hilfaɓe ɓeɗo ɓe ganduɗa ɓe ko kamin tambi golle walla gurdam ndeɗo fedde caggal disnodiri e gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ko nawroje pelle ɗe yeeso ko jewtiɗen e koye men hollude bandiraɓe ɓe jokkiɓe manam e ɓoggi ɗi wonde ɗum ɗo kewi to ɗum kewi holno ɗum kewri ɗum noon ma garoy hen so Allah jaaɓi ɗum ɗo ko présentation tan ɗum noon enen jooɗodi kikiɗe oɗo mo gonɗen o hono musidɗo meɗen mo ganduɗa o ko jaadiɗo Aladji Demba gondiɗo mum koolaɗo muɗum hono ceerno Salif Sow ɓurɗo andirede Abou Gallo Sow ko wona ɗum ko enen jooɗodi mo ganduɗa o ko musidɗo men mawɗo men gardiɗo dente ɗe hono Aladji Abou Samba Diop gorko mo Nguy mo RTS mo Piindi TV ko ganniyanke jaydiyanke teskitoɗo mo ganduɗa o jeeya koye hande ko kala ko dillini walla ko dilli e nder fiyekuji renndo ngo omo hen jeeya ko wona ɗum koye enen jooɗodi musidɗo meɗen mo ganduɗa o wiyete ko Alhussein Deme jeeya ko ɗum wiyete Agnam Thioday ko neɗɗo mo ganduɗa o ko technicien walla mo neɗɗo karalo mo ganduɗa o to banggue diƴƴe sen mbi diƴƴi noon kaleten ko e jamanu hande no yaari ni ɗum noon mbiyen koto banggue forage uji eko nandi hen ko neɗɗo mo ganduɗa o ko koolaɗo e nder leydi Sénégal koolaɗo kadi e diwanuji ɗi jeeya ɗi koolaɗo kadi e nder Sénégal ha ko yalti nder Sénégal ɗum noon paamen tan ko ɓeeɗo ina jeeya yimɓe ɓe ganduɗa ɓe tambiɓe golle e gurdam e jaɓɓal e hucco walla kuccam walla pandale manam pelle jokkere andam Aladji Demba Sy kono noon no haade men woɗɗoyde en dokkat mawɗo meɗen gardiɗo pelle ɗe caabiɗo ha pelle ɗe mbaɗa Aladji Abou Samba Diop assalamu aleykum waɗa ko jettinɗa bandiraɓe maaleykum alli mi salmitima mi salmini dendagal pelle Aladji Demba Sy pelle jokkere enɗam innirade jokkude enɗam no joom pelle ɗe jokkirta enɗam ni ko weltare mawde no feewi maaleykum ala jarama mboɗo andi yeɓoɓe pelle ɗe soɓe keɗima haala ma ɓe gowi ɗum nande amin jettuma no feewi subaka e kikiɗe jamma ñalawma foof ka ɗowo ka kaalowo ka jewtidiɗo bandiraɓe aɓe jettuma eɓe jarnoma a yettama a jarnama ñalawma o ko ñalawma belemma ko jillu arde e galle mum ngu Abou Gallo o hono Salif Sow waɗi arde ƴewde hufde fedde nde holko ɓe goni e dow mum holno ɓe gollorto e hol miijoji jogadi ko belemma mawɗo jaɓɓade en mo ɗo saabu sen jaɓɓimo ɗo Abou Gallo walla baɗo no Djibilelo Ba walla baɗo no Wullu Waali e ko nandi hen walla baɗo no e ko nandi hen way tan kono Demba Hammel Sy jaɓɓiɗen ni eɗen belti hande ko Abou waɗi ɗo ko nde wonno ko enen ndendi golle ɗe enen ndendi miijo ngo enen ndendi fofof ko belemma mawɗo no feewi kono haade mattude e tongude ko yewtere nde ko tonga e ñalawma hande o Alhussein Deme mo ganduɗa ko fannuyanke ko mbiɗa ko golle karallagal towɗe balluɗo bandiraɓe no feewi ko addi darnugol fedde nde ha Allah waɗi nde fedde nde waɗa nde o wawi jeeyade hen ko gonga o wona haaliyanke ko golliyanke kono haade omoni jooɗi kada mo gollano pelle ɗe ne wawi taw hewɓe meeɗa yiidemo hay kadi nandemo kewani ceerno Alhussein Deme taw ko kanko ɓeydata hen no foti foof haade men artudemo sababu mo saabi o hono Abou Gallo Alhussein Deme assalamu aleykum maaleykum salam ceerno Abou ko adi fof mi salmini on goto fof inde mum e yettode mum mi salmini kadi dendagal jeeyaɓe fedde jokkere lam innirade Aladji Demba Sy e comme no mbiɗa joni ni tan hande ko welamma mawɗo e jaɓɓade en ɗo hono musidɗo men Salif Sow ɓurɗo andirede Abou Gallo Sow e jeeyaɗo e howoɓe e fedde nde te kadi ko neɗɗo ɓattiɗo Aladji Demba Sy
ko koolaaɗo mum te ko cerlidiiɗo mum. Donc hannde ko welamma tan e weltaare e no mbiɗaa nii eɗen calmini gooto fof inde mum e yettoode mum e eɗen kadi ñaagii Allah hono oɗo plateau hannde mo wondenoo kala ko kaalɗen ɗo yo tan koko nafata kadi ko banndiraaɓe kadi paamata e no mbiɗaa nii min mi wonaa haaliyanke kono komi goliyanke kono oɗo plateau e oɗo occasion mboɗo tawtana ɗum il faut no famɗi fof mi weddo heen konngol am mi salmina banndiraaɓe mi juuroo ɗumen e kadi bismoɗen kadi musidɗo men o e mi wittuma konngol tan paa e mbunni ɗi nono mbiɗa jewote no waɗa yewti ɗo faade fedde nde e kadi mi salmini on mi juurima on merci on jarama a jarama Alsen Deme haalama feewi toka Abougalo an woni koɗɗo ñalawma o gaɗa koye galle ma min kolluma beelema debbuɗo e pittali amen e dow inde pelle jokkere enɗam ɗe Demba Sy e wondiɓe muɗum a lomtimama ɗo a lomtino jibilala mo mbimo e dendagal terɗe fedde ɗe foof beelema amen ne mawone ma ko adi fof min dokkuma konngol calmina bandiraɓe ganduɗa ko kañum goni jeeyaɓe e pelle ɗe. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mawɗo Abou Samba Diop aɗa seyni Deme coordinateur mi weltima ɗo weltare wawno yettade fof mi yettima ɗon mbiɗen bismiɗen koye gallam ko gonga maare gallam neɗɗo bisanoto ɗon hoore mum kono mbiyatam bisimilla kono minne mi rutti kadi mba mi weltima no feewi mi yii ene gollorto ɗon kadi ko enen tosudino fedde nde ha joni mi andi fandare moon e fedde nde dendagal heeɗiyankoɓe men yoɓe gandu on jooɗaki kon dareɓe darde lang yo fedde nde dara yo nde wuur fandare nde ta hucca to noon yo yimɓeɓe gandu maɓe caktane ɗum so Allah jaaɓi inchallah eɗen ñaagui Allah noon yo Allah timmina anne e moon o yettino fedde nde to nde huccito en jetti Allah kadi en jettani kadi gonɗo sababu kadi ha ndeɗo jooɗorde nde jooɗi ɗon hoɗon golloɗe ɗo golle kadi yo Allah ɓamtu kadi radio ngo ɓamta télé o ɓamta nokku moon o ɓamta on e liggeyaji mon ɗi. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi to a jarama ko adi foof en neddi duwaw e dow inde Demba Sy jaltugol aduna bandiraɓe gollidanaɓe gollantoɓe leñol hono Abdoulaye Ali Diallo lolliɗo Diallis kawɗo le jalɗo Fanay ɗo wurno yato Mboye Waalo yo Allah yirmama yafoma hanomo aljanna ko noon kadi sehil men Salif Sow mo ganduɗa eɗen gandi ko radio Aida FM wonno ko correspondant Piindi Média woni radio o e télé o kañum nene hawrela dial caggal accident toon to Guiƴ to diwan Linguére to yo Allah yirmaɓe yafoɓe hanoɓe aljanna kamɓe dendagal maɓe julɓe tokara a jarama min beltanimama Malick Maɗi a jarama coordinateur Alsen Deme technicien fedde nde a jarama bandiraɓe pelle jokkernam Aladji Demba Sy e dendagal région ngaji ɗi joguiɗen 14 e Sénégal 16 o caggal leydi e kono wona joni temedde e joyyi pawɗe ko wiyete ko hono commune e département ji onon foof on calminama salminago neydi e salminago teddugal guila e wonɓe nder leydi ndi ha e caggal leydi ndi no wela min hannde huccodirde moon nelduɗon ayawo jeese ɗe kutodirani ɗe ganduɗa gurdam mumen foof e golle mumen foof hannde jamma ñalawma subaka e kikiɗe son jii son jiyani son nani son nanani ko wurnude pelle jokkere ɗam Aladji Demba Sy ko addi noon ko yettimo kanko Aladji Demba Sy suuse waɗandemo fedde ina weeli nde tawno sa wi jokkere ɗam sa haali goho ɗiɗi tati ma won mbiɗo ko jokkowo enɗam o jokkani kam enɗam jokkere enɗam ballal saabi Allah nani hen sa haali ma won mbiɗo o walliri kam saabi Allah walla o walli bandam walla o walli sehlam mi haalino mbimi nde fulɓe goytowa fedde ɓamtoye Pulaar wonno goƴi amen nden ko yaade Makka pullo ne yaha ha arta anda farillaji ɗi anda sunnaji ɗi haalte ko ɗemgal Frayse haalte ko ɗemgal Jolfe nantinde nde weeɓano ɗum waɗi bandiraɓe men heeɓe no goytono nden so tawi jeehi Makka caɗele mumen ɗe keɓata toon ɗe e fedde ɓamtoye Pulaar dogi hen no feewi Allah hokkan ɗum wone ko kanko Demba Allah hokkinde kawral men 66 voyage nden kawral men 66 voyage nde waɗa nde e gardugol makko yo Allah yurme yaafo Moussa Ba
mo mboolo aali yantude e kanko jibilelo e sambaka e gondigal maɓɓe e jaadigal maɓɓe fedde nde jibina ko fedde nde jibina ko nden yoɓe mbimi jiiti koye mumen hayso pelle goɗɗe hannde mbatti ñammude nde no moƴƴi sa waɗi hunde ñambaka woppu sa waɗi hunde kadi woodi ɓe gañani woppu ndewno so hunde moƴƴi won jinnoɗo wadde waɗani ɓernde ne wawi ƴettude ɗum so ñambama kadi andu nde waɗa koye lawol pewgol caggal kawral men wonti ko ɓiɗɗo pullo haalante ko goɗɗo wona pullo nantinante en jetti hen Demba Sy pelle goɗɗe ndewi hen ñambi ɗum ha wawi yettade ɗo yetti ɗo en kalani noon ko Allah luɓoymo e doole makko ko wallita miskineɓe ɓew andi e ɓew anda wadde kuyde pelle ɗe gandon fof haaldotako hayso tawi ni no wiya ala ko haaldotako woodi kono haaldotako wonko haaltake e WhatsApp kono noon paade min hen ñande fof emin kaal ko fedde nde anniyi wadde ɗo fedde nde ummi kuccam mum e ko ganduɗa ko ɗum woni hande wuttimo ɓoor ni kono gande fof heƴata e WhatsApp wonɓe ndendani miijoji ene ndendi e fedde nde wonɓe ganduɗa so waɗama hande audio yaltinta waɗe transfert nawe e pelle goɗɗe wadde sutora fedde sirlu fedde nguwanda mum e yaadu mum yeeso e won peeje ɗe jogui wawa waɗede e WhatsApp WhatsApp noon ko yo en gandodir WhatsApp o ko en yewdide WhatsApp o ko yo en janodira WhatsApp o ko yo en janggu hen wadde mboɗo waɗa ewnago yo en muñodira saɗa haala andaɓe kaldata aɗa wawi haaldude e jignaɓe ma nana dande cikka ko dande cuken taw dande jignaɗo aɗa haalda e khalifaɓe diine aɗa haalda e khalifaɓe aada aɗa haalda e lamɓe kaldeɗa haala aɗa haalda ma yiyani haaldu haqqilantagal jamdino neho neeto kala haala moƴƴo ko gonga koye saaha dawgol gonɗen politique kono fof ne suuɓa mo yiɗi saaha e saaha nayi majjuɗi guyikaji caɗele remoɓe e awoɓe caɗele ɗe ganduɗa ko renduɓe meccal kono fof dey jamdino ɗen ganden mo gollanten o ko neɗɗo jamyamo ganden mo indirɗen fedde o yiiɗa fitina ganden mo indirɗen fedde o yiiɗi ko gootagu leñol mo indirɗen fedde o yiiɗi ko jaam Sénégal e ko wona Sénégal tan ɗum noon pooɗen jaam en jii nde leydi Ukraine e leydi Russie kaɓata nde won kofɗo ga koyɗe ne jala ina fetta koyɗe ne wiye yo Russie waɗɓe ni walla yo Ukraine waɗɓe ni kono en jii bone o yettima en fulɓe mbi hay ñiiɓe ko aya copoƴƴi hande cogguji ɓeydima ga te ko toon musiba o ummi ɗum noon yo Allah waɗanen jaam e nder leydi ndi caggal leydi ndi cakkitotomi tan ko so Allahu lamɗo jaaɓi ɓoytama jilluji mbaɗe e nokkuji he ene wayno yewtere men hande nde caggal nde musidɗo o ari namni holko wona e gollede e holko heeɓa gollede e holto faya ha gasi addani min arde ga ko wiide on min pamude e makko jilluji ɗi ne puɗɗo so Allahu lamɗo jaaɓi wona noon laƴƴi fof tekkina banggue mum kono koko eɓɓano ayna hayti laabi ɗiɗi tawi ko jaam haytini ɗum koye ndungu wonano to banggue Vélingara commune mo ganduɗa ko commune Houdallay e commune mo Lugara Colli e commune mo Vélingara so Allahu lamɗo jaaɓi anniyama ma jilluji mbaɗe toon fanniyankoɓe fedde nde ma jilloye toon jeeya yimɓeɓe carte nawanoɗe ɗe eɗen gandi carte ɗe keewi panoɗe Linguére département Linguére ko Amadou Dikal Ba jogui ɗum Amalik Mamadou Samba Gourɗo jogui on diwan toon e ganduɗa commune mo Guédé ko Aladji Moussa Aladji Ousmane Ndombo to Lugara Colli ko Konno Sow ɗon no ganduɗa ko Houdallay ɗo ko Abougal e carte goɗɗe nawaɗe caade ɗe cuwa taw artirde mami mbaɗ jilluji yeeyde carte ɗe e famnude bandiraɓe kuccam fedde nde e anni e fedde nde ko yiiɗi gollade nder leydi ndi e caggal leydi ndi to banggue jangde to banggue pinal to banggue faggudu momtugol majjere hono alphabétisation jangde mawɓe wallide aynaɓe beele ma Allah wallu ɗumen ñiiɓa e nokkuji mumen wallide remoɓe beele ma Allah wallu ɗumen ɗo gonɗo mbatta dañjen hunde e fannu mo Allah sendem heedi o nana yiilo ñande foof pelle ɗe gona laamuyankoji wallitoɓe e ndema wallitoɓe e awo wallitoɓe e gaynaka e fitnam gollagu e ko ene ɓamta rewɓe ko ene neha sukaɓe foof nanana yiile so Allah lamɗo jaaɓi kala hen ko heɓama arde e juuɗe moɗon en jetti noon rewɓe fedde nde en jetti worɓe fedde nde halifaɓe fedde nde e sernaɓe fedde nde e fitnam golle en wonɓe hen ɓe mecce poɗɗe jangguinede hen e sukaɓe ɓe ngala golle ɓe en gona laamu kono eɗen jogui anniya
o wallodirde kala ɗo ina heeɓe mbawen addude e dow inde fedde nde noon ko jarnade on yettuɗo jetto juuɗe ɗo fuɗɗimolaɗo haali ɓeyɗoɗe darade ɓeyɗoɗe sirginade ɓeyɗon jogade coftam ɓeyɗon jogade kuccam gandon mo wonɓe yeeso moon won kadi ɓemin gondiɓe on jeyani liggotoɓe jamma e ñalawma subaka kijiɗe tawa kala ko daña hen artirte koye jokkere nam Aladji Demba Sy en jarnima pelle ɗe kala noon mboɗo andi haalam ka juuti ko ɗum min jinno wiide on jarama on jettama to banggue noon jillu e nder ɗiɗo commune aji tati ɗi kalɗen so tawi Salif ruttima so Allah lamɗo jaaɓi mawo yewtide bandi ko en wona e Salif arte ko yimɓe jaaɓe diwan o jaaɓe fedde nde kala ɗo ɓe nandiri ko ɗo ñallete ko ɗo walete ko ɗo hirdete ko ɗo weetete caggal Allah caggal maɓɓe min ndewata so tawi gon jillu waɗama ha gasi Allah waɗi artama heɓle kadi hol département ji goɗɗi e commune aji goɗɗi jogonɗo yeehede so tawi kadi yahama ma ƴeewe commune fof walla nokku fof hol joɗanto ɗon fedde nde aɓen ñaagi on onon yimɓe fedde nde ko gonga wonen wonɓe ɗo wonen wonɓe e caggal wuuro ngo ha caggal leydi kala e moon garɗo so tawi ala ganto yo tinnu jokkude e men wonɓe ɗo ɓe wadde hono dani en waɗa ko fewjiɗa saabu a wawiɗi ya tawa neɗɗo ma anda ɗo woni a anda no woniri a anda ɓe wondi neɗɗo goto ma wonde diwata ko no neɗɗo fedde nde kono ko yimɓeɓe yo gar e kala garɗo ga joddo no Abou waɗi ni haalde yewtude famodire e ñalawma jaggue gam wawa ha joni yilloyede e dow inde Aladji Demba Sy e wondiɓe makko e suddiɓe makko o walluɓe mo ɓe e sukaɓe makko walluɓe mo ɓe e siraɓe makko yaadiɓe makko ɓe e bandi ko en duusoɓe mo ɓe e biskineɓe e wondi jamma ñalawma suwa kikiɗe ɓe e yimɓe laamu wallidiɓe makko ɓe e yimɓe ɓe gona laamu walloɓe ɓe halifaɓe diine e halifaɓe aada ko ɗum ɗo wonno komin jettan ɗon ñalawma hande aljuma nogas goo lewru jeena ɓiyeru ujunnaji ɗiɗi nogas ɗiɗi caggal jibine Annabi Isa ko ɗo min kata e moon ha lawol ngol ngol so Allah o lamɗo jaaɓi